Dabe selabe musidbe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV heɗiyankoɓe haalirde siwol on calmama jowama jettama ɗum ɗo ko jiiton ɗo ko yaadude miijo mawɗo leydi ndi e jagorɗo kalfinaɗo cellal e sénare ngam habtade rafi biyeteɗo o coronavirus mo ganduɗa eɗen gandi sen keɗima mawɗo leydi ndi ko haali hen ko kuule ɓamaɗe hen de gila goo wonano caakan hande kadi ɓuuri wasde wonde caakan saabu en jii rafi o ina yaaha o dartaki ɗum noon mo kala e men ina waɗi ɗum laamu ɓamat peeje kono enen ballata koye meɗen Allah walla en ɗum noon ko ballal fedde wiyetede AUD association pour l'unité et le développement fedde darinde gam habtade ko wiyete ko basal habtade rafiji janginde findinde famnude wallude goomuji rawɓe ñamle kalisaji ina liggo sodde mobilaji ina wallide transport kono kadi ɓe jecciti ko faati e cellal ngal e yaadude miijo mawɗo leydi ndi e jagorɗo kalfinaɗo ko faati e cellal e sénare AID association pour l'unité et le développement woni fedde dental gam ɓamtare taw kadi ko ɓamtare duumide ko kamɓe ballita ɗum ɗo o Pindi TV ko échantillon woni ɗo e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɓe balliti ɗum no hannirta ni henna an jetto kadi noon ko mawɗo galle o Daoudou Moussa Dia ballal muɗum ko faate guura wallide galle o nde dille ɗe mbaɗi nde kanko iɗi wadde ballal makko hade koye galle he o jeeya ko gonga o yiɗa haale kono hatta haale eɗen ñaagui bandiraɓe kadi yeeɓiyankoɓe Pindi TV e wallidiɓe meɗen e ardiɓe galle o e yaadiɓe galle o caɗele ɗe nana ɓeydo heewde to banggue jolgo banggue transport sen ƴeewi hande feccere yimɓe men dawani saabi ɗum ko kuulɗe laamu ƴetti Oumar Youm jagoɗo kalfinade ko fate jolgo oto nawanno yimɓe joyo watti nawde ko yimɓe e tato oto foof no wonko ustana yimɓe kewata e otoji he ya garta o ina ɓeydi fadde hande yimɓe ñawli dawde ɗum noon kadi ko ewnago faade bandiraɓe e pelle e yeeɓiyankoɓe ha tengti e wonɓe ɗo e nder leydi ndi e caggal leydi ndi ewnago waɗama e moon kala ko neɗɗo o wawi no maw leydi ndi wini yo wallit bandum laamu ngu waɗi kalis muɗum en ñaaguima noon totteteɓe kalis laamu ngu ɓe yoɓe tinno ɓe jettin bande mo poɗɗa hokkude a dañani dokkuɗa ɗum walla dañƴa hokka ɗum so laamu hokki tottima tinno yettin yoɓe gandu ko miskineɓe totta yoɓe gandu ko wafaɓe totta 1000 milliards jaltinaɗo o wonen ko faye nguura wonen ko faye wallide hôtel aji wonen ko faye wallide joom restaurant ji en saabi Allah so neɗɗo itti hôtel muɗum totti laamu neɗɗo itti nokku ñamirde totti laamu walla walliti laamu so tawi ballal ari yo heb ballal ngal wasa waade no wayanno hen saaji en mbiyani fof fewani kono yoga hen yettoytako yoga e balle jettoytako ɗo alay saago cuusana haaldude gonga enen kadi hoddiɓe men ɓe enen wonduɓe ɓe kala ko neɗɗo seeɓi yo wallu ɓandum hoto neɗɗo wi o komin habɓe o min dendani diine o min dendani légal min dendani leñol min dendani parti politique aɗa ñaama aɗa yara kanko mo udde e galle makko ala ko jogui bandiraɓe fuɗɗima muusde hunde nde fuɗɗima hamnade kono alay saago muñen alay saago deccen ɗoftoɗen kuule laamu ɗe en jetti AID e gardugol biyeteɗo Amadou Ba kanko addi fedde wiyetede AID e cukko makko o hono Harouna Dieng e cati fedde nde foof ɗoɓe mbawi wonde e nder leydi ndi e caggal leydi ndi ballal mabɓe yiyama yo Allah ɓeydu yo Allah en reena yo Allah reen en Allah ittan en oɗo rafi ko ɗum wonno komin jettinto nde subaka hande o ɗo e aya moon Pindi TV